assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe Yawpinde TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mo woni e mon foof salminama inde manama yettode sikkala en garti katane jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo altini sappo lewru juin 2024 joni joni koye jaade leydi Sénégal paɗen jaydeji leydi men e oɗo subaka hande foof en dawi payi ko toon to Grand Théâtre gam abbade toon Ousmane Sonko e on ɗon meeting muɗum mo wanno hanki e yesso ɓen sukaɓe Pastef puɗortoɗen ko jayde enquête nden jayde wi ko conférence politique Sonko ne wayno ne jokki wadde ko wiyete ko menace woni tan hulɓinde walla ni nappude kanko hoore jagorɗo jani ko ɓe mbi ko habri wonde ma waɗi ko wiyete ko poursuite judiciaire manam rewre ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni wujjunoɓe ngaaluji ne tuuma kono kadi tuumaɓe wargoji tawi koye régime battidiɗo woni laamu Macky Sall wattidiɗo ngu kanko noon Ousmane Sonko holliti wonde affaire Prodac mo ganduɗa haaɗimo jeeyede sumgoji présidentiel ɗum ɗon on ɗon alhaali rapport muɗum koko suuɗano hande o wiide makko nana e dow tabal makko kanko Ousmane Sonko warti kadi en jayde leydi Sénégal manam tan o loggani ɗemgal fewde e janeji ɗi e wiide makko ina wayno koɓe gonta accude hay journaliste goto ina haala walla ne winda ko wela e dow mabɓe kanko Ousmane Sonko noon konngudi makko ne jaaje hello ɗiɗi e tati nder nden jani witende enquête Vox Populi e oɗo subaka hande nden jayde ari koye toon to Grand Théâtre e on ɗon show politique du show de Sonko manam tan ɗin ɗon gulali politique kono kadi Ousmane Sonko gulɗo jaw hanki yesso ɓen ɗon Pastef kanko hoorejo kan landani ɓe mbi kadi ko tiri e dow opposition kono kadi o loggani ɗemgal fewde presse hay magistrat ji kadi kanko hoore jagorɗo accani ɓe mbi tan de ko fawi tabal ngal on ɗon projet mo ganduɗa ko pouvoir bawɗo kay ha joni jopade 2050 tan ujunnaje ɗiɗi e capanɗe joyyi Ousmane Sonko konngudi muɗum ne jaaji e nder hello nayyi e jeegom e nder nden jayde Vox Populi jayde Besbi le jour wi ko toon to Grand Théâtre Sonko ne wayno tan ko mise en scène noon ɓe mbiri ene wayno tan ko mise en scène mawɗo woni ko yiya toon hanki kanko Ousmane Sonko noon o adi foof jofade ko presse woni jaaɗe leydi Sénégal ɗo wi wonde tan nder mumtugol ñamande nde ina wayno ɗum ɗon gasi ha laaɓi ceer presse wonta yaafe kono kadi hay ko yafano ko ma yobtu ɗum o holliti kadi artude affaire on ɗon dossier Prodac lumminoɗo hakkude makko Mame Mbaye Niang wiide makko on rapport ko cuuɗanoɗo ɗum kono hande on ɗon rapport nana e dow tabal makko o wi maɓe jokku wadde balayer manam fittude ha laaɓa ceer ɓe mbaɗa hen magistrat ji cembuɗi kono kadi e wawɓe golle mumen en tout cas e wiide makko maɓe momtu ha laaɓa ceer on justice mo ganduɗa ko gonnoɗo ɗo e wiide makko kadi o jopima walla ni o erima omo ganduɗa kam woni jagoɗo tambiɗo gueɗe ñawoje leydi Sénégal yo wat gollal muɗum Sonko ɓe mbi ko waɗi dévoilé on programme Sénégal Vision 2050 ɗum ɗon noon ko gam ha joni lomtade plan Sénégal émergent woɓɓe cuuti hen konngude ko ene Bougane Gueye Dany holliti wonde ko hanki toon to Grand Théâtre patriote en galano toon manam ɓen gendiyanko wona kañumen gonno toon wonno toon ene wayno ko arɓe lorde Sénégal konngude ɗin kala sifaji ɗi tawe hello jeeɗiɗi e nder nden jayde Besbi le jour Walf Quotidien ari koye konngude Ousmane Sonko konongol lawol o joopi ko majjere Didier Badji e Fulbert Sambou ɗin soldat ɗi ganduɗa ɗi ko ɗiɗo wiyanoɓe kawre ladial ha ɗo jiitaka tawa wiide mabɓe de ina wayno hay ɓen lurinoɓe manifestation foof en de alhaali mumen koko laɓɓinte ha laaɓa ceer saabi jani koɓe mbi ko Sonko yiɗi tan ko yo waɗe yo foof laaɓ ceer e jeeya Sénégal naɓe e on tuma noon jani koɓe mbi so renaki faya koye momtude on ɗon loi d'amnistie jawtunoɗo ko ɓoyani alhaali Prodac ɓe mbi kadi ko waɗi ɗum remettre en jour e oɗo saaha ɗin konngudi Ousmane Sonko ne jaaji hello jeeɗiɗi e nder nden jayde Walf Quotidien L'As Quotidien e o subaka ari koye tumamuya corruption mbuñaari ndi Ousmane Sonko tuumi woni e ñawoɓe kono kadi e presse hani e toon to conseil constitutionnel ɓe mbi tan de ko Sonko choc manam hande o Sonko darni hakkillaji kono kadi jibini fayre mawde saabi noon hewɓe cuuti hen konngudi ko wayno Anta Babacar Ngom gonnoɗo candidat ɗi sumgoji jawtuɗi kono kadi mo ganduɗa kam woni Bougane Gueye Dany ɓe kala cuuti hen konngudi kono kadi Yero Dia gonnoɗo manam gollannoɗo toon to palais de la République e laamu yawtol ngu holliti wonde ko Ousmane Sonko a waɗino ko ɓuri ɗum konngudi mabɓe kala ne jaaji nder nden jayde witende L'As Quotidien Li Quotidien e o subaka kamne ari e Ousmane Sonko ha hande ɓe mbi ko premier ministre mo ganduɗa ko kewɗo haala en tout cas mbi ko Sénégal dañi premier ministre kewɗo ɗemgal no fewi manam tan ko discours aji ganduɗa ɗi ko populiste kono kadi e demo joguit no janankoɓe bindiri en tout cas e gardidi bindol ɓe mbi tan de ko Sonko ina heewi haala no fewi kono kadi o waɗi mettre mal à l'aise mo ganduɗa kam tegu
woni jagoto muɗum tambiɗo gueɗe ñawoje hono Ousmane Diagne kanko Ousmane Sonko noon holiti wonde dossier Prodac e wiide makko tan walla jaarenkoɓe mbi ko Ousmane Sonko ha joni wawani wadde digéré ko yewti ko e on ɗon dossier Prodac mo ganduɗa kam tigui saabi waɗedemo éliminé ɗin sumgoji présidentiel jewtuɗi ɗin konngudi sifaji kanane tawe nder nden jandi witende li quotidien les échos ne wayno kamne ari hen wi tan ko conférence politique e ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe ko sukaɓe Pastef woni JPS ɓe mbi ko Sonko se déroule kono kadi o suuti konngudi makko fewde presse o waɗi ɗumen menacé ɗin konngudi makko kala ne jaaji wiide makko tan ina wayno ɓe gaccata hay journaliste goto ina winda walla ni ina ha joni mbiyen haala ko amnotako e dow état o e wiide makko noon kanko Ousmane Sonko ɗum ɗon wona liberté de la presse windude ko weela walla ni haalde ko weela e nder leydi ndi kona ɗum ko ɓe garti wiide makko wondene koɓe puɗɗima wadde ko tolni 60 audio woni loskoji e ko nandi hen e wiide makko noon oɗo saaha hande ɓe ngala droit wadde ko wiyete ko échoué ɗum saabi noon o wi ko leydi ndi ha joni oɗo saaha hande wawa waylade e nder lebbi ɗi tan hay manda goto tan yonani saaha noon lebbi ɗiɗi waylude ha joni ko yewti koye fannuɗi ɗi dossier Mame Mbaye Niang e wiide makko tan hande o nana e table makko kanko Ousmane Sonko ɗin konngudi makko ne jaaji e hello nayi titonde wonde nder nden jeyde les échos ne wayno ko match éliminatoire 4e journée mondial 2026 Mauritanie ndiga Sénégal 1 ɓe mbi ko baroɗe gagnima kono de koye tampere mawdi e pooli Aliou Cissé noon wi koɓe garani toon to Nouakchott zuude football joɗɗo kono kay ɓe garno tan ko dañde 3 points Kalidou Koulibaly arti wiide wonde tan koɓe mbaɗi match e football Afrique naaɓe jayde witende lo Dakar wa kamne arti ha joni ala haali Ousmane Sonko toon to grand théâtre kikiɗe hen ko janen ko ɓe mbi ko Ousmane Sonko de woni Oscar Sierra nden inde ganduɗa nde ko gendarme ɓe leydi Sénégal dokkinomo ɗum ko manam suddi walla o wirni caɗele ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni ɓen joomen galleji en ɓe ganduɗa ko jogornoɓe dañde caɗele mawɗe walla ni ɓe hakkillaji men gonno e jawɗi taske e wiide mabɓe tan ko Ousmane Sonko ko ngoni muɗum ɗi e on ɗon fuul hanki ubbi kala ko fate banggue caɗele ɓe ganduɗa kañumen goni woƴaɓe julde taske nde kona ɗum ko caggal sortima ko hasardeuse no janenkoɓe mbiri Adama Gaye Bachir Fofana Anta Babacar Ngom Bougane Gueye Dany Yoro Dia ɓeɗo kala ne wayno tan gukkiti konngudi gulɗi jaw fewde on mo ganduɗa kam tigi woni Ousmane Sonko l'observateur e oɗo subaka ari koye nde deƴƴere nde ganduɗa nde ko opposition mi tan nde ko opposition à sa plus simple expression janenkoɓe ko letti wonde ko wone mabɓe ha joni kalani ɓe mbaɗi hen natta tan Idrissa Seck Amadou Ba wondude Khalifa Sall Pape Djibril Fall kamɓe Karim Wade saabi janenkoɓe mbi nde deƴƴere holtoɓe paari ɗum kamɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗon opposition sénégalaise l'info quotidien ari koye ñamade ɓe mbi ko Diomaye nana e Pelé mawɗo leydi ndi gonnoɗo hono Macky Sall le Sénégal ɓe mbi ko waɗi no sollicité marché o ko wiyete euro dette e nde yontere yewtude ko tolni e temenne 50 milliards e haali CFA ɓe mbi noon ko président Diomaye Faye no waɗi ni ko noon tigui Macky Sall wanno e 2012 jayde record quotidien ko ɗon natirten jaadi men coftal balle oɗo subaka ɓen gaari koye mondial 2026 qualification Mauritanie ndiga Sénégal 1 ɓe mbi ko baroɗe ne wayno tan oɗo saaha hande goni provisoirement ko witi koye noon tet caggal nde ɓe dañi 8 points yeeso Soudan noon e Soudan du Sud on ɗon derby jogori fettude ko janggo talata RDC fi Togo Soudan du Sud e Soudan no mbiɗen ni ko janggo talata jogori hawrude e on tumama Sénégal andu beele joɗoto e on ɗon groupe B gardigo muɗum walla ha joni ko deuxiéme position jogori heddade en tout cas jani ko ɓe garti e match hanki o toon to Nouakchott ɓe mbi ko Idrissa Gana Gueye kañum tigui woni homme du match ɓe mbi ko Gana jogui ko koyɗe suka mbo duuɓi nogas Stade quotidien ko ɗon guddirten roɓe men jeyde jeewoɗo subaka hande mondial 2026 qualification Mauritanie ndiga Sénégal gotel les lions ɓe mbi tan de faaɓi ɗumen ko Edouard Mendy gardien de but wondude e Habib Diallo kono ɗum ɓe garti ha joni ko yewti mondial 2026 Guinée Mozambique Leslie gam tan wonde tête e on ɗon classement groupe mabɓe tedduɓe yeɓannoɓe yaw Pindi TV ko ɗo min kadata he moni reɓindo jayndeji ademene moɗon to banggue jayɗe ɗe so Allah lamɗo jaaɓi koye nder Olel Pindi TV hande ɗo e hojomaji ɗo e waktu seeɗa ma en gar gam humnude on ɗon aadi en jetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage yo Allah hokki en wedde dow jaam on jarama